Bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyete moɗon nokkuji ɗi mbaɗi sawtol ko Abdoulaye Hammadi Sall ɗo yittinande ko yitana kabaruji ɓurɗi tengtude e nder nde ɗon haalirde koye nder noon sikki alama en kudoto banggue dawrugol Alhaji Macky Sall hoore ñunda leydi Sénégal en wayno kanko yillinoma to ene tuuba jillugu ɗum ko jammo yiddino toon tawa bisminomo toon ko goto e hiili faɓe on série Mountaga Mbacké ko heewi noon haalam ko noon ene ganduɗa ko haala toon ko holko ɓuuri hen tengtude kadi ala ko yimɓe kalana hen to banggue jonde mabɓe nde kono sikki ala haqqillaji ɓuuri naggude koko yoyti hakkude makko e Allah hono Ousmane Sonko ha jonde hen gonɗen to banggue mayele ɗe to banggue lawol ngol ɓe kolliti mbi ko yoyti hono potte wona manifestation walla min ko wiyete hono caɗele banneɗe ɗo hen ñande nde ko 16 wonande yimɓe laamu e wayno mbiyama ko ɓen ɗon no canki hen caggal noon to wayno Amnesty International ɓeɗon kolliti ko nogas tati innamade canki hen to banggue hono Pastef ɓen ɗon mbi ko yimɓe nogas jeegomo canki hen ko awonne fof oɗo saabu to Amnesty wi ko yo loskoji ɗi mbaɗe ɗon ɓe ni ha joni to banggue diine l'islam ziyara ceerno Bocar Alpha Dia to nokku mbite hoore fonde ɗo ene waɗi ɗo en to en e hono unité 3 légal e nder Parcelles Assainies taw oɗon ziyara ardi ɗum ko goto e hono ɓiɓɓe sofnaɓe inna wiya hono Mariam Sy kanko woni gardiɗo wiyete hono Daïra Yumma Aissa nder ma noon Chérif Maki Haydara haadi Haydara en kanko ɓe gaari tawtoro ɓe kaali kadi haaluji muɗum ɓe mbajima hen yimɓe ha timtina ko wiyete hono caɗele gonɗe ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ɓe ni bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jara ha toon e banggue Madina Gounass to e Madina Gounass ene wayno ñalɗi mbaɗi toon taw ɗiɗon ñalɗi noon ko jalɗi mbaɗɗi fayida ha no fewi sanne taw ɗiɗon ñalɗi ala ko jeeyi sababu muɗum so wona hurmbidde walla mbiyen inauguration ko yowti e hono Daka TV walla mbiyen télévision TV e gardugol hono meññi meɗen Abou Ndiaye ne wayno hilifaɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede Dieynenkoɓe keeɓi hen tawtorede kono kadi hono seerenɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede noon eno wayno ko darde nde foof jettore kadi hollitama jettore kadi kewɗo baɗɗo fayida ha joni haalama ɗon taw oɗon jettoro ko ummorade walla faade e hono goto e hilifaɓe moƴƴo mo Allah moƴƴi inna wiya hono Abdoulaye Wolle Ndiaye saabu darde muɗum e golle muɗum e oɗo e en aduna ha tengti noon e to en hono Madina Gounass so noon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe haɗen jeemen yaade to e nayyi wonde dale leydi Mauritania en mbaɗat jura jeena ha toon to banggue leydi Guinée Bissau e gardugol hono Oumar Sissoko mbalo e wayno kamɓe ɗo yontere fof ɓe gonno koye sumgoji ko wiyete hono députation walla mbiyen hono sarɗi kagal nder ɗon hollitama to banggue hono kanko landa gonɗo e laamu o e gardugol hono Oumar Sissoko e mbalo hoore leydi ndi hollitama ene wayno kankone ko kawaɗo ene wayno nawi toɓɓe ɗe walla hawi ko landa biyeteɗo PAIGC on ɗon landa e nder temedere kala ɓe dañi kadi wonaki 54 deke noon oɗo saaha no mbiɗen joni ne wayno kamɓe koɓe foola bonande kamɓe heɗɓe laamu oɗo saaha ko ɓeɗɗo e ennaɓe kalɗeɓe kamɓe ɓuuri hewde toɓɓe so ɗum ɓe ni bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international nder ɗum ɗon mbaɗat jura nden ha to e nayyi hono banggueji taɓino banggueji kadi ko banggueji jotiɗi to banggue Tambacounda en wayno ɗon kadi oɗo saaha teskama nde yimɓeɓe tini ƴeewi wiyama ko wiyete hono musibaji bannoɗo en ñande ndi en hollitama to banggue Tambacounda en wayno yimɓe dillani toon so dilli kadi ala no wayi to banggue Fouta kadi ko noon wayi e kono kadi to banggue Kolda kadi ne wayno ko dillaka walla so dillama ala no wayi deke noon ɓuuri tengtude tan ko ñalawma walla balle ɗiɗi ɓuuri hen tengtude tan ko banggue Ziguinchor e kañum e wonande ha joni hono ɓe ganduɗa ko wonɓe to enne e hono Casamance e nder ɗum bandiraɓe tedduɓe seɗon gummima ɗon holto hucca holto faya paɗum toon e ndendani leydi Mauritania e nder noon hollitama oɗo saaha ene wayno caggal nde goto e baɗiraɗo inna wiya hono Oumar Diop waɗa taw alamo waɗi so wona sukaɓe police ji leydi Mauritania taw kadi warta ko Amdou e Bellade nder ɗum noon dendagal murtanaɓe dilli ha tengti kadi murtanaɓe e wonde palol dande maayo ngol ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo ene
wayno maayde Umar Jomde sen belamni no wayno jibini kadi maayde wonde wonno suka goto kadi ene wayno ko waɗa ko toon e hono ɓogge ɗon ko suka hardan ɗum noon adi haala ha no feewi sanne caggal ngone kadi to banggue Sénégal naaɓe walla Mauritanie naaɓe Sénégal naaɓe wonande wurɓe caggal leydi ko ene Belgique ha e leydi France ene wayno ɓen ɗon fof kolli mettu men ha no feewi sanne wonande hono ɗeɗo ene caɗele baɗɗe to ene hon dendani leydi Mauritania ɗum noon hollitama no wayno yuɓɓani yoɗani fewani kala saaha ene wayno Mauritanie ko hen ko e Mauritanie ɗiɗo golle ɓe ganduɗa kode golle kadi juɓɓani joɗani golle ɓe ganduɗa yadani démocratie yadani e pootal yadani diine l'islam ene wonde noon e teska en dendani leydi Mauritanie ha joni keɗen ndenda leydi Mauritanie ko wiyete wono jignaɗo gurdam muɗum fof wonno e ɗemgal Pulaar en torima jomiraɗo joom baɗe bawɗo nde Allah yurmotomo yafotomo harnomo aljanna ina e Mamadou Samba Diofo Murtuɗo en nder noon hollitama caggal no rutino e joomi hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ujunaje ɗiɗi e jeenayyi 2009 gila nden ha e oɗon saaha kala nde ñalawma o yonti hitande arti dendagal gendiyankoɓe leydi Sénégal e leydi Mauritanie en mawnidani ñalawma en ñalawma mawninama to ene hon ndendade leydi Mauritanie ha tengti e nokkune ene wuuro Baboye makko innawe hono Thilbé Mban Samba en wayno ñalawma mawnidama toon walla balɗe ɗiɗi mawninama toon no foyi wayno koye gardegol hono Ibrahima Sy hamɓe Sirélien dendagal woɗɓe noon waɗa ko to e dendane leydi Mauritania siki ala kadi sukaɓe nalankoɓe heewi keeɓi hen tawtorede e caggal noon e kadi wayno fandare nde soɓe jeeyi haɓe gayni ɓe mbaɗa feere ɓe maaha toon ko wiyeteno Kaaba Pulaar jiɗen wiide ko ɗon defterdu tan ɗum defterdu noon ko defte Pulaar mofte tan guila e deftere Mamadou Samba Diop windi no ha e defte goɗɗe hayso wonani ga defte Pulaar yo wiyata tan ko wiyete hono defte noon beele ene wawa winde toon e walla moftede toon yen noon ko to e nayyi hono Mbagne so ɗum noon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Diego TV international holto hucca holto faya oɗo saaha kadi ha joni ko wiyete hono caɗele tawde noon caɗele kadi woni caɗele bannoɗe to e nayyi hono ndendade leydi Italie ha tedno ko biyaɗo Milan ko nde noon caggal caɗele mawɗe banno to ene ndenda leydi Sénégal ɗum noon hollitama wonande hono wonande ha joni hono Milan walla mbiyen ko tan consulat o ene wayno consulat o ko heewi duppama toon guilay ko wiyete hono passeport uji ha e wonande kayitaji jibinande ha e ko yowiti kadi ko fati hono certificat de mariage uji ko wiyeteno kayitaji juddu to banggue dawle ɗum ɗon fof duppama masiŋaji ɗi kadi duppama ha laaɓi ɗum ɗon noon waɗi ko to ene hono Milan ɗum rewi ha ko ɓuuri hewde wonande hono wonande ko yowiti e hono consulat ji kewɗi waɗa limteɗi guddama e nder leyɗele ɗe fof kala ɗe mbawi wonde nder windere nde kala e nder ɗon noon Aissata Tall Sall jagoɗo kardinal kala ko wiyete hono Sénégal naaɓe caggal leydi kankone waɗi yewtere makko hakkude makko e hilifaɓe jeeyaɓe wonande windere nde kala ɗum hilifaɓe caggal noon kadi o jodima hakkude makko e jaydiyankoɓe gam hollidi ko caɗele tawɗe on caɗele ko caɗele baɗɗe ko yewti e hono consulat ji kalden ɗo joni ɗinni henna caggal noon Sénégal naaɓe hewɓe golli luuki yewde kadi uddite kono kadi wona Sénégal naaɓe kañumen koyemumen kadi daɗɗi bato men to e nayyi hono Milan nder leydi Italie mbi ko ɗum ɗo yuɓɓani yoɗani fewani alay saago ɗum ɗo waɗɓe ɗum ɓe kuugal fayi e dow mumen noon tinen ganden tan oɗo saaha ndi ha ko juuti nde caggal nde goytali kewi yoga e consulat ji ɗi gudditama ha heddi noon wonande hono consulat mo leydi Milan wayno onon kam nde kalten nde walla saaha nde kalten nde ɗum ɗon ene wayno o udditaka ni hen tinen ganden pamen tan ɗum addi haala ha no fewi sanne nder noon en jaɓoto jeen ha to ene hono ndendade leydi Farais hakkude muɗum e Alhaji Macky Sall hoɗo ndendade leydi Sénégal jeeyi sababu muɗum ko caggal nde wiya ko wiyete dawal ɗimmal ngal ko mbiyaton deuxiéme mandat kanko Emmanuel Macron hoore to ndendade leydi Farais wayno ñande nayyi lewru juin ɓennudu ni en o haaldi e Alhaji Macky Sall e téléphone jeeyi sababu kaldugol mabɓe noon ko guula e luukaɗe kalteɗi wiyede beele Macky ma yaa dawal ɗimmal ngal walla yahata dawal ɗimmal ngal nden ɗon kanko de sinno ko sago makko Alhaji Macky Sall woppat wasa yaade dawal ɗimmal ngal wona gueɗe kewɗe baɗɗe fayida wawi dañode ɗo e yesso tawa ko ummo aɗa e nokkuji goɗɗi tawa wana nder leydi Sénégal wayno ɗum ɗon ɓe kaldi e nder hen ni en noon ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe ni en
so ɗum ɗon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe hakkunde leydi Russie kañum e Ukraine hay oɗon saaha caɗele mawɗe mawɗe nan ɗon mbaɗi jam caɗele nan gonno tan gila hanki hecciyanki ɗum ko wiyete hono mayele ɗe hay oɗon saaha mayele ene jokki wadde subaki hiiɗe jamma e ñalawma bandiraɓe tedduɓe Allah jaron jarama sago Allah sago moɗon sawto ɗon ko Abdoulaye Hammady Sarr arno ɗo ittanɗo ko toon kabruji ɓurɗi tengtu taw kadi to kabruji dabɓi e nder haalirde walla jaynirde Jobbo TV international sago Allah sago moɗon